jam hiire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawde ko 14 lewru juillet hitande ujunnaji 2024 habaruji moon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko ɓuuri hewde habaruji meɗen ko toon to États-Unis ƴeewen dutto kadi e hono kanko Donald Trump ɗemnoɗo yoɓade fitande makko hanki toon to Pennsylvania ƴeewen kadi wiyenne kanko président Joe Biden discours mo waɗi habaruji men international manaw en toon to Gaza caggal ma jaton to toon Sénégal ƴeewen kadi fate conférence makko de presse kanko Bassirou Diomaye Faye hanki ko ɗum woni titre uji men ɗuɗɗo mawni ɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare jaam hiire moon no mbinoɗen ni ko ɓuuri hedde habaruji men koko fati États-Unis ko fati donc e kanko Donald Trump hanki joguinoɗo anni e warde muɗum toon to wonno to Pennsylvania ɗum noon wonno koye ko mbiyata rally ɗum noon ko dental ngal nodduno en pour wadde campagne makko ɗo haalano ko affaire immigration e wayno ko ɗo suka jaaro e duuɓi nogas ene wayno ko wonto wonno e kuuɓeji fellimo ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président mo États-Unis joni jappere hono kanko Joe Biden o wawi hande kadi huccidde américain pour o waɗi discours makko ɗum noon o waɗi discours o ko toon to mbiyata Oval Office ene wayno ko ɓuuri wonde important e ko haali ko kanko président Joe Biden o siftini tan ko leydi ndi henna ko leydi démocratie ne teddina hen no fewi kadi caɗele ne mbawi hewde ha ɓurta kono noon caɗele ɗe réglata ɗumen ko yimɓe haaldude réglata caɗele ɗe kadi ko so tawi yimɓe dokki dakkodirde yo jaa toon to wote to ñande wote ko toon woni ko hankkadi goto fof rokkete gonga o haali hen kadi o wi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa henna haalluji yimɓe mbawi ƴettodirde ne mbawi dugdude ne mbawi wadde hunde foof oy kono noon yaade hen ha kene wona hen fitina arde yoɓade fitnade neɗɗo walla kadi wadde tan gueɗe fitinaji kene tampina anjema kaari walla wasdemo dakkodirde e kaari ɗum wona hunde fonde jaɓede o siftini hen noon hono kanko président Joe Biden gueɗe baɗanoɗe guila e ñande 6 janvier hitande ujunnaji 2020 o siftini hen kadi gueɗe baɗanoɗe toon to Michigan hono kanko gouverneur Richmond ene wayno ko won fewjunoɓe widene ene mbaɗamo ene dahamo ɓen nanga finalement o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa hono kanko Nancy Pelosi jongal makko fiyama toon to San Francisco o haali hen kadi caggal mum hono kanko Donald Trump ni e joganoɗo hanki pour wardemo ɗum ɗo fof o wi ko gueɗe ɗe potani wonde ko gueɗe kadi fotani miijede ni ene foti wonde o wi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hen kanko président Joe Biden ne wayno noddi toon to Maison Blanche hande surtout henno to batirɗe mabɓe to noddi toon on vice président o noddi hono toppitiɗo ko fate justice leydi ndi gallan o noddi toon kadi toppitiɗo ko fate homeland sécurité ɗum noon intérieur et immigration o noddi toon kadi mawɗo FBI e mawɗo kadi secret service ko wajiroɓe mo taw koye plan national e plan Maison Blanche pour ko fate no sécurité leydi ndi surtout henno ko haali hen o wi wonde ko o ñaaguima enquête jaaƴo yo waɗe surtout holko woni sababu toon to Pennsylvania hanki holko woni sababu hono kanko batu walla rally makko mo waɗanno toon holno oɗo suka wawiri yaade ha yetto toon ha monta toon e kuuɓeji ha taw kene jogui fetel taw ɗum ɗo foof kamɓe service secret FBI e police local e wawi ɗum fof taw ɗum mittinani o ɗum noon e wayno ko o haali o wi wonde loskoji mum nene mbaɗe oɗo saha joni taw ardi ɗum ko FBI donc o wawa yañade hen no fewi kono noon o haali tan o wi wonde ko Amérique naaɓe ɓe o hucciri ɓe omo ñaagui ɗumen goto foof yoɓe gusto fitinaji ɗi kamɓe foof yoɓe kaldu kamɓe foof yoɓe jokkodir o siftini kadi o wi ko ñalawma janggo woni toon to convention baɗeteɗo toon to Wisconsin convention parti républicain toon kadi ɗamina janggo hono kanko Donald Trump balɗo toon hande arta omo ɗamina kanko hoore makko mo parti républicain ma nommo kom ko kanko woni candidat mumen pour ɗaɓɓude kadi arditade leydi États-Unis ɗum noon woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre e ndeɗo hitande donc on ɗamina kadi janggo hoore makko kanko Donald Trump mawo kadi wawa hollude hol walla haalande yimɓe holmo suuɓi wonde gonowo vice président makko donc ruttade kanko président Joe Biden o wi donc on ñalawma janggo ko ñalawma convention ko parti républicain o wi ɗum kadi koye aadaji démocratie États-Unis jeeya e ɗum ɗo fof kadi o wi ko hawnaki ma inde makko bonno toon o wi kono noon ɗum ɗo jeeya koye haalluji koye démocratie par ce que démocratie leydi ndi ene heewi doole ko yimɓeɓe yo paam kanko hoore makko kadi ko gonno kanko hoore makko e lawol campagne makko
ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa jeeya koye démocratie meɗen o haali hen kanko président Joe Biden kadi o wi kadi hoto yimɓe kamɓe américain ji hotoɓe jaaɓa leyɗele goɗɗe surtout yimɓe wonɓe caggal leydi kene mbawa wadde influence e politique mabɓe kamɓe États-Unis bonnude hakkude mabɓe walla haalde habaruji ɗi godani taw kamɓe goto fof ne nanguiri ɗum no wodani ɗum ɗo fof ko haalluji ɗi ganduɗa en kanko président Joe Biden o haali ɗum e discours ma won 6 minutes donc discours ken won 6 minutes hono kanko président Joe Biden e ko ɓuuri hewde important e haala makko ko ñagade américain ci e kala yeeɓoɓem e kala kadi heɗotoɓem yo goto foof yo ustu fitinaji muɗum yo kala tension ngaji gonnoɗi e surtout ko fati politique yo yimɓe foof yo ndeñu haqqillaji mum yo ndeej yo gustu kala ko fati fitin ɗum noon o wi wonde ko en wayno ko kanko ñaguima no mbiɗen ni kala no ñaguima enquête indépendante yo waɗa surtout ko fati en gueɗe ɗi ganduɗa sécurité ponnoɗo wonde toon to hanki toon to Pennsylvania kanko Trump to wonno en to wonno rally makko to en ko wawi wonde fof en wayno ko caggal muɗum hono kanko Trump haaluji jaltuɗi hono kanko Trump ɗon o jaabima e média social makko o haali hen kadi o wi wonde ko en wayno ko oɗo temps oɗo saaha mo yimɓe goni ene wayno ko yimɓe fof ne poti artirde haqqillaji men kañumen foof gonta neɗɗo goto kadi mbawa rendude kala peeje bawɗe wonde pour rendinde Amérique no mbiyata no wirni United America donc hande wayno Oval Office ko bureau wongo toon to Maison Blanche ko noon heewi huutere tan ko gueɗe événement ɓuurɗo wonde sérieux en teskira tan e Barack Obama huutorima ɗum e temps hakke laabi ɗiɗi ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en surtout ko patuɗo en nde haɓata ISIS Trump kañum huutorima ɗum aussi ko temps Covid hono kanko kadi ko Joe Biden kadi ene wayno ko ngol ɗo woni lawol makko ɗiɗɓol huutorade ɗum donc wawi wonde foof e tugnade kadi habaruji toon to Maison Blanche hande ene wayno ko kanko président Joe Biden janggo kadi maw continue wadde campagne makko ko jiiɗa ɗum ɗon hono kamɓe toon to sud représentant hono kanko Mike Johnson kanko makko o haali kadi halluji moƴƴi o wi wonde ko leydi ndi ne foti deeje yimɓeɓe ne foti ustude tension ngaji ɗi e kadi ene wayno oɗo saha joni omo noddi gardiɗo secret service ɗum noon ko debbo pour wonde Kimberley ɗum noon pour ƴewde holko woni hol gueɗe ɗe ganduɗa en holko woni caɗele mabɓe ha ɗum ɗo ene wawi wadde toon to rally gonɗo toon to Trump ko jiwda e ɗum kadi ene wayno ko gardiɗo FBI no wirno adani ene wayno ko FBI joni jogui enquête o siftinde on tan ko guila hanki hono kanko pellunoɗo ene wayno ko FBI haalino inde makko haalino kadi duuɓi makko yarata duuɓi nogas e kadi o jeeya ko toon to Pennsylvania e tugnade kadi haalluji noɓe kaali ɓe mbi ko enregistré républicain kono ene wayno kadi ko yalte dossier ji makko wonde kene wona $10 parti walla organisation goto jokkodirɗe e parti démocrate en kono noon andaka taw ha ɗo jartan ɗo en holko woni sababu makko kanko hoore makko fedditi waɗoyde oɗo crime ko wawi wonde fof ene wayno ko yitama fetel mo hutorno kadi ko fetel ko bammakko jeyno ɗum e kadi ɓe gandi wonde ko holto liggotono to en ɓen mbi wonde ko meeɗani jogdade makko caɗele kono noon andaka tan taw ɗo jartan ɗo holko woni sababu pellugol makko walla essayde wardemo kanko Donald Trump donc ha hande e nder habaruji jaltuɗi ko sakkiti ko en hono kanko pellanoɗo warama neɗɗo goɗɗo kadi warama hen kadi ko neɗɗo ko ancien ko neɗɗo liggotonoɗo e pompier e kadi ko neɗɗo kañum hoɗum ko retraité ko yimɓe ɗiɗo gañinoɓe hen ɓe gañande mabɓe tugnade hande habaruji gumi toon gañande mabɓe natti wonde gañande kulbiniɗo donc kanko Donald Trump ene wayno ummima hande toon to New Jersey o yettima toon hande to Milwaukee ɗum ko Wisconsin ko toon woni ko ɗum ɗo ji convention mabɓe janggo gasata ko toon woni kadi janggo kanko hoore makko mawo haal holgono vice président makko e kadi o haali o wi wonde ko hawnaki janggo mawo haal kono noon ko sakiri haalde tan e nder ko winde média ji makko sociaux noon o wi wonde ko américain ji yo tinno kanko hoore makko yo tinno ndenta e kadi ɓuuri moƴƴude ko oɗo saha joni jaam dañe tension ngaji guste hande toon to États-Unis ene wayno ko kanko président Joe Biden haala kaltino e koye makko pour yo oppu walla yo nattu wonde candidat ene wayno ko oɗo saha joni sibabude kanko Donald Trump neɗɗo ɗemnoɗo yoɓade fittande makko ene wayno ɗum waɗi ɗeɗon namde pause ɗum ɗo CNN wiiri donc ko ɗaminata hono kamɓe république hono kamɓe démocrate en hawnaki surtout o dañi kanko Biden yimɓe taw ko yimɓe sarɗiyankoɓe fuɗɗiɓe rokkudemo doole oɗo saha joni surtout ene
caggal kanko waɗa makko nde waɗi entretien e journaliste uji surtout mo télévision ABC ene wayno dañi oɗo sa joni yimɓe konɗinɓe defandudemo pour wiide wonde ko kanko tan wawi actuellement hawde Biden hay sinno noon sondage uji jaltuɗi en ene wayno ko ɗeɗo balɗe jaltuɗe ko waddi pellugol makko kanko pellugol Donald Trump hanki ene wayno ko kanko président Joe Biden toɓɓe hakkude makko e Donald Trump goɗɗodira no fewi kono noon won leyɗele won état ji won surtout ko wayno état ji ɓe mbiyata wonde ko alay saago ko wonno démocrate fondi république walla wonno républicain wonti démocrate ene wayno ko won état ji ko kanko Trump ɓuurimo kanko président Joe Biden andaka noon so tawi ko haalte ɗo pellugol makko kanko Trump ngol ene ɓeydanamo kanko Trump hewde toɓɓe sibabunde baɗɗe hen e gueɗe kadi no waɗi réaction ɗum andaka to kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden e campagne makko mo fuɗɗi hanki toon to Michigan ene wayno ko fuɗɗima rokkudemo doole oɗo sa joni Michigan kadi ko nokku mo ganduɗa en surtout yenne yimɓe joguiɓe origine men toon to leyɗe larabeɓe min calinomo wotandemo e nder primaire uji mbi wonde ko contre makko sibabunde support mo waɗi en Israël e guerre mo woni contre Palestine ko wawi wonde fof ne fada hono kanko hawnaki ancien président Barack Obama walla kanko Nancy Pelosi ma waw lomtademo pour hawnaki jogo avantage sibabunde woni no kañum wonno vice président ko Kamala Harris hay sinde noon Kamala Harris en jogui won toɓɓe ɗe ganduɗa hawnaki ma indi mum bon hen sibabunde rokkanoko doole no wawi waɗirde won ligguey won surtout ligguey partude immigration totta ko toɓɓere ɓurde musde la décision mo ƴeftude hen kono ko wawi wonde fof ene wayno ko Kamala Harris kadi e dumunaji cakkitiɗi en surtout ko fati en gueɗe patuɗe en avortement ji gueɗe patuɗe cella rewɓe ene wayno ko omo jogui avantage no fewi so tawi waddama Donald Trump ene wayno ko kanko e Donald Trump sondage uji ƴeftaɗi ɗi toɓɓe makko e goɗɗodira no fewi toɓɓe makko kanko Donald Trump e Joe Biden ɗum ɗo fof kadi taw kadi kanko hoore makko suwata wonde candidat kono hawnaki so tawi o woni candidate kadi inde makko han kadi rokkama heftinama ɗum ɗon fof no wawi ɓeydude chance makko kanko Kamala Harris hawnaki o hawa Donald Trump ko anda tan hono kanko Nancy Pelosi en wayno ko mona wadde yimɓe batuji banggueji ɗum noon ko ɓe mbiyata ko batuji taw cuuɗiɗi ɗum noon surtout ko yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko sarɗiyankoɓe walla ko yimɓe bawɓe wallude surtout won démocrate uji sénateur uji walla won démocrate uji wonde won état ji won wadde pression e kanko président Joe Biden ɗum noon tumnande ɓe kalirni ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Nancy Pelosi hawnaki mo dañ suwa o hande tumnade halluji gummiɗi toon taw ko haalluji ɗi kadi posta koye journal biyeteɗo The Hill ene wayno ko kanko Nancy Pelosi en tumnade kadi haalluji kalaɗi wonde ko tinɗi ƴewde wadde pression mawɗo pression bawɗo wonde foof beele wadde makko kanko président Joe Biden beele mo fellito o oppa par ce que ene wayno ko kamɓe ene wayno ko hande kamɓe démocrate en ɗum jarata ɗo eɓe jogui kullol no fewi wonde ko kanko président Joe Biden hawnaki o wawa wasde wawde hawde Donald Trump et surtout kadi oɗo événement no ardi joni ni pellugol makko kanko Donald Trump ɗum kadi koko ɓeydata caɗele mawɗe wonandeɓe kamɓe démocrate en habaruji men international hanki toon to Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko kanko woni président cuɓaɗo toon to Sénégal ɗum noon koye lewru avril ɓennuɗo ndu e wayno o haali o waɗi ko o joddima e jeyandiyankoɓe ɗum noon ko sibabunde temedere ñalawma yonti wonde ko kamɓe gouvernement kesso e poti arde ɓe kalano yimɓe holko ɓe kalano leydi Sénégal holko ɓe mbaɗi ɗum noon ko ɗum woni aadaji laamiɗo foof e nder konngudi makko noon o haali o wi wonde ko balɗe temedere ne famɗi par rapport e so tawi e ƴeewi balɗe ujunere temedde jeetati ñalawma pour mandat mo président laamoto toon Sénégal kono e wayno ko alay saago ɓe mbawa haaldude yimɓe Sénégal nayi ko wi kadi nde o ari nde o tawi ko e leydi ndi won gueɗe gonɗe hen gueɗe ɗe en hawnaki wawano walludeɓe pour wawde wadde won gueɗe kewɗe kono noon o wi wonde ko alay saago caɗele gonɗe ɗon caɗele surtout ko fati e nguur walla caɗele ko fati e ngaalu ɗeɗon caɗele kadi ko caɗele sibabunde Covid bannoɗo e hita Covid mo mbiyata Covid 19 sibabunde kadi guerre gonaɗo toon to Ukraine sibabunde kadi gonɗo oɗo saaha guerre gonɗo joni toon to Proche-Orient ɗum noon ko hakkude Israël e Hamas ali kadi o wi wonde ko peeje ɓe mbaɗi kamɓe
kamɓe gouvernement kesso pour wawde wallude yimɓe sénégal naɓe pour surtout yen ustude prix ji won gueɗe won gueɗe ɗe ganduɗa e cohleteɗo e ñande foof o haali kadi o wi wonde ko mo ƴeew wadde feere foof beele kala ko no lamorto beele ko hunde wonde taw ko hunde labtude ɗum noon kadi o wawi kadi profitde kadi kanko hoore makko critique de hen gouvernement mo tawi ɗo no gouvernement Macky Sall o wi nde surtout yen o rokki yeruji e nder domaine ko fati e cellal o tawi wonde won contrat ji ponnoɗo signinede taw contrat ji ɗi henna ko yimɓe wonɓe nder hôpital uji ɗiɗon contrat ji kadi nde o tinni ɗum nden bien ko nden taw o suwa kadi o suwa parde taw ƴeftude service o wawi jokkodirde gonnoɗo toon on saaha ministre santé o wi ɗum hoto contrat ji ɗiɗon ciññina oɗon kadi ene wayno wawi jabde heɗade konngol makko wasi jabde ɗiɗon contrat ji ciññina nde ministre makko kesso ari nde caggal mum ɓe tawi contrat ji ɗiɗon ko contrat ji kalisaji no mbaɗa hen ha heewi taw ɗiɗon kalisaji fotani yuɓirede noon ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe o haali o haali kadi o wi wonde ko ene won gueɗe kadi tawno ɗeɓe tawi toon surtout henno ko gueɗe ɓeydude ko fate ndiyam no yoɓirte toon sénégal ɗum ɗon kadi ko gueɗe ciññinaɗe ñande nogas jeenayyi mars hitande ujunnaji nogas nayyi o wi nde o ari nde kadi ene wayno ko yimɓe hewɓe mbasi weltade eko fate facture aji mumen ko fate ko ɗum ɗo eko fate ndiyam ɗum ɗo fof maɓe réglu o joni ko fate henna kalisaji ɗi ganduɗa gonoji toon ko mbiyata 15 noir o wi nde o ari nde ene wayno ko hakkude ala fof kalis mo tawi toon pour beele kamɓe laamu makko kesso no wawi liggorade donc o ruttima kadi e haalluji surtout jokkodiri ko fate henna hakkude leyɗele afrique tum mbiyata CEDEAO e leyɗele tati gonɗe toon to AES o wi wonde ko sibabude ko kanko halfina oɗo saaha joni yo wawa tefde ɓeeɗo e leyɗele tati pour yo gartu walla ko way noon o wi hayso ɓe gartani kam ko wawde haaldude mabɓe beele kamɓe fof ɓe joddo e table mbawa haaldude o rokki yeru o wi wonde ko no Grande Bretagne no yaltiri union européenne ni o wi ɗum ne wawi wonde ɗeɗo leyɗele no jalta CEDEAO kono noon alay saago kadi wawe andude hayso nde ɓe jalti CEDEAO hayso nde ɓe gondani CEDEAO holno ɓe mbawata liggudade leyɗele keddiɗe afrique ɗe donc mo continue wawde haaldude mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele tati ɗum no woni Burkina Faso, Mali e Niger o haali kadi ene wayno ko fati e jokkodiral hakkude France e Sénégal ene haaltuno dumunaji ɓen ɗi fof wonde ko kamɓe Sénégal hawnaki laamu kesngu ɓe jiiɗi ko sertude walla nattude jokkodirde France o wi jokkodiral e France wawa neɗɗo jokkodiral tan e bawgal wonde fof wawa finnede tan wiye wonde ɗum ɗon e dartinama o wi kono nde o ari nde kadi o tawi wonde ko hakkude France e Sénégal won goomu gonnoɗo ɗon goomu cuɓanoɗo ko ɓooyi goomu o kadi fuɗɗinoma wadde semaine jokkodire walla batuji hakkude laamuji ɗiɗon hakkude laamu Sénégal e laamu France o wi kadi ene wayno goomu oɗon ene continue hande liggodade ƴewde hol jokkodiral moƴƴal bawgal wonde hakkude ɗeɗe leydi ɗi ma engrais ko fate Sénégal e surtout kadi dumunnaji surtout weekend aji garoji ɗi ma en puɗɗo kadi heɗade émission ngaji taw ko eroriɗi taw ko waɗata ɗum ko toon to waɗata ɗum ko Pindi TV Abou Diop en mbawi ƴewde kadi dañde permission beele en pawta ɗum ɗon pour radio Djiwol Sare beele yimɓe ne keeɗo ko fate dawrugol ko holko ɓe kalata beele mbawa famnude yimɓeɓe toon to Gaza caggal nde kamɓe Israël nde ɓe continue neldude bomboji toon to wuuro wiyetego Almawasi ɗum noon ko nokku mo ganduɗa ene kamɓe Israël naɓe ko kamɓe koye mabɓe mbi wonde ko oɗon nokku ko nokku jokkiɗo kisal wonde ko palestinaɓe ne poti ne mbawi dogde jaaha toon pasoro gummo nokkuji goɗɗi kono noon ene wayno ko kamɓe kadi Israël naɓe ko kamɓe kadi nel toon bomboji ene wayno ɓe mbaɗi kene abbo e temedere noon ɗum noon ɓe jinno ko warde no ɓe mbiri ko goto e yimɓe ɓe ganduɗa ardiɓe Hamas taw ko militaire uji muɗum biyeteɗo Mohamed Deif ɗum noon ene wayno ko caggal nde ɓe bombi ɗum ɗon on kamɓe koye mabɓe ɓe keftini wonde ɓe mbaɗani ɗum ene wayno ko Hamas wi wonde ko ɗum ɗo henna hankkadi alas wawa haaldude kañum hankkadi wawa joɗade e table ene haala no haalde mabɓe kamɓe Israël pour ko fate en ko mbiyata cessez-le-feu toon to Gaza ene wayno ko Hamas yalti han kadi e kaldugol wi han kadi ko joddata ko Israël naɓe pour continue haaldude mo tawde Israël naɓe tawde Israël ne continue ɗiɗo bombardement ji surtout bombude nokkuji ɗi ganduɗa henna ko yimɓe sorniɓe goni toon e kamɓe Israël naɓe kadi kamɓe mbi wonde ko ɓeɗon yimɓe ne mbawiya toon caggal mum ne nelton bomboji kene wara kene abbo e temedere neɗɗo taw ko civil naɓe ɗum ɗon ko hunde nde kamɓe Hamas ɓe jiiɗa han kadi continude
ƴewde maslahaji pour ko fati ne seseli fo beelen dañe toon to Gaza ko fama tan ne wayni ko kamɓe Israel naaɓe surtout yen sepanno ɓe ɗeɗo balɗe fof sibabunde yidde wonde ko nanodiral ma waɗe hakkude kamɓe laamu Israel e yimɓe Hamas ene wayni ko caggal kadi nde ɗiɗo bombardement ji mbaɗa toon to nokku biyeteɗo Almawasi taw kadi tungnade kanko Benjamin Netanyahu o wonde ko handum continue tinnude wonde ko alay sago kala yimɓe ɓe ganduɗa en ardiɓe Hamas wara ɗumen eyyi ɗum noon kadi o warani ɓeɗon kono wari ken wona temedere neɗɗo hono ɗiɗo famille aji mo ganduɗa yimɓe ɓe ne nangga ene taw ko Hamas nangui ɗumen donki famde oɗo saha joni holko woni kanko anniya makko kanko premier ministre Benjamin Netanyahu siftin ɗon tan ko jonte ɓennuɗe seppoji ɗi mbaɗino dole no fewi yimɓe nangga hen surtout yenne kamɓe seppoɓe kadi ko wiide wonde ko alay saago nanodiral waɗe toon pour yimɓe beele guerre gonɗo toon to Gaza o Palestine naɓe warteɓe Israel naɓe warteɓe beele ɗum ne darto e kadi yimɓe mabɓe nanggaɓe banggueji ɗi foof beele gartire ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe seppoɓe kadi ɓe namdino ko kanko Benjamin Netanyahu e woteji mbaɗe kono ene wani ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu yiiɗa ko fati woteji fof mbaɗe saabu mo ɗamini so woteji mbaɗama oɗo saha joni kanko perdo laamu makko gueɗe ɗe ganduɗa gonɗe tribunal ene paadimo kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗo foof ene wayno ko ɗiɗo famille aji nen continue namdade oɗo saha joni holko woni intention makko kanko premier ministre mo Israel bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar ko ɗi habaruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko dimanche hawri ko sappo ene lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ɓe mbaalo jaam on jarama.